alhamdulillahi rabbil alamina caggal yettude allah e julde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mi yetta jinnabam kono noon mi yetta ceernam wasilam hono ceerno Cheikh Oumar Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall bandiraɓe musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam onon hewɓe yebde amen e nder télémon vision biyeteɗo Full TV e gardugol Yero Sow mo ganduɗa hande sikki ala ko dariniɗo leñol ndeɗo jonde noon son jii ɗum wonko saabi ɗum kadi wonko dilli ko noon ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole hande noon emin jooɗi ɗo gam wodde lancement série mo ganduɗa ko série kesso poul série mo ganduɗa kala to ɓi pullo wawi wonde tan ene fadanno ɗum série biyeteɗo Jarebi kono noon hanmin arde e lancement série Jarebi hande won hewɓe dariɓe mbi ene gandi kono noon ko gandi ko yonata ene gandi yero ko jambar ene gandi yero ko gollotoɗo kono ɓe mbi noon hol keɓe jiiɗi andude ɓe mbi ko somi hucciti e Yero Sow yomi namdomo holko saabi sen YouTube oɗo inni ɗum Full TV bandiraɓe noon ɓe mbi noon haala yaltata koye hunuko jomum mo ganduɗa konko waɗi inspiré konko addi ndeɗon inde sikki ala kala jinnoɗo andude holko saabi Full TV ma andu ɓaade Yero Sow nani jooɗi ko konko joni dekkaten micro men o salmina bandiraɓe fulɓe foof so gayni noon o haalana men holko saabi inde Full TV Yero Sow caggal na calminmami alhaji Djiby mon ami mon frère a salminama no feewi e kaltubi pullo waali aussi kadi salminama no feewi mi juurimama aussi e weltade kadi joɗɗade e maɗa e holɗum lancement série Jarabi komi mbiruɗa ni série Jarabi hewɓe ɓooyi fadde ɗum hewɓe kadi ɓooyi namdade ɗum hewɓe aussi kadi no faɗa ɗum no gandirɗa avec mboɗo wawi wiide beaucoup d'impatience sa namdi kam holko addi inde Full TV mi softat hen saabu addi inde Full TV ummi koye professeur Amadou Sali Dia o woni ko to Canada cikimi Belgique ou bien Canada nannomi yewtere makko kanko e Abdoul Demba Niane to radio Daw FM Canada omo haala e livre makko goto mo windi livre o no wiye voyage à travers le mythe e nder voyage à travers le mythe oɗon livre y a paragraphe biyeto de la route du Bovidé e nder la route du Bovidé e nder émission nammi o waɗi développé Full, le mot Full. Full représente par exemple la sagesse. Full représente Fulbe. Full aussi que ne représente dental. Full aussi que ne représente Fouta. Full aussi que ne wiye par exemple ça doit wiye Fouta Tora, Fouta Masina, Fouta Fuladu. Donc fof a tawat ɗum e nder Full. Donc définition ne nanmi ɗum de mbimi min ko jinmi wadde ko ina yaade e ɗum ɗo par ce que min jinmi wadde ko télévision culturelle télévision mo ganduɗa ala ko waɗata wona sport wona goddum so wona tan ko fati culture pulaar te ko haali ɗo e définition Full fof ma taw ɗum addi kadi jettuɗen kadi e couleur Full TV sa ƴeewi ko jaune et noir par ce que fulɓe hannde sa wonani boɗejo tan a wonat balejo donc ɗum woni kadi couleur fulɓe raison pour laquelle chaine o wiya Full couleur uji mum woni jaune et noir choisi par NF le réalisateur le caméraman ɗum woni Full TV et puis mboɗo yetta professeur Amadou Sadio Dia no feewi par ce que amin joddi yewtere mo ganduɗa en suwa yewtude ɗum hayni jettami inde Full nde mi waynakimo mboɗo yetta aussi kadi Abdoul Demba Niane mo radio Daw FM Canada bandiraɓe fulɓe on nani onon wiyannoɓe oɗon jiiɗi andude holko addi inde Full TV wadde ene wayno Yero Sow laɓɓini foof Yero so ɗum ɓenni
joɗiɗen ɗo koye jonde a haali e nder haala ma lancement série kesso poule biyeteɗo série jarabi caggal no ɗum ɗon fof ɓenni emin jiɗi andude holko woni objectif o e holko saabi hannde dariɗa mbiɗa aɗa ara aɗa tourne série kesso poule biyeteɗo série jarabi yimɓe kadi ene jiɗi andude bete oɗo tournage mo paaɗa ko ɗo e Dakar mbatta tournage série jarabi walla tournage o a yaltinta ɗum hors Dakar yimɓe fof ene paɗi ɗum. Ok, tournage série jarabi avant que mboɗo ardeyma e banggue holto min tournata ɗum déjà série jarabi ko haalata ko heewi ina haala e giɗi ko waɗi ɓe mbiyata amour ko ina haala aussi kadi e banggue escroquerie mo ganduɗa neɗɗo jeewat tan jawdi janane tan jomum maayi tan yiiɗa ƴettude ɗum waɗa ɗum fagge mum ina haala aussi kadi e banggue jolo jolo jamanu o ina haala aussi kadi e banggue tragédie je peux dire que série o ko suspense bolo série o ko suspense bolo saabu heewɓe no mbiya caggal série jeewo ɓe jiyani taw holko ɓuuri jeewo mbimi ɓe pourtant nde jeewo tourneta no oɗo série nana mofta par ce que oɗo série doole mo nandi o e no tolnini e martaba mo dañi o mi yiɗano yaltindemo noon tan donc ɗum addi min gaddi jeewo mais oɗo série jarabi mboɗo wawi wiide so taw ko jeewo ko nawi niveau ha e 100 série jarabi ma naw culture pulaar ha e des millions de niveau quoi ɗo junnomi arde ɗo ene wayno ari ɗon saabu a haali e nder haala ma mbiɗa caggal no série jeewo ɓenni yimɓe fof ene daranno ene paɗa yero mbiyatama wat saison 3 walla yero nawa ɗum ha saison 4 guila nden yimɓe nananima kono hade ɗum ɗon wonko golliɗa a waɗi ɗo série biyeteɗo koɗe bewɗo yimɓe fof jeebi ɗum e nder scène YouTube mo Full TV caggal ɗum ɗon kadi won série mo ganduɗa nan en cours biyeteɗo dewgal mboɗo sikki ɗum ɗon fof ko an golli ɗum kono no mbiɗa ni oɗo série hande mo kalata série biyeteɗo jarabi no kalira suspendu firti oɗo série ene wawi yaltinde plus de 10 scénario par ce que so tawi en heewi suspense a memat ga memaga firti série jarabi en wawno wonde hande plus de 10 scénario oɗon esprit mo joguiɗa e machallah nganɗon gandal mo joguiɗa hol tan ko ɓiɓɓe fulɓe mbawi yobdema walla holko ɓiɓɓe fulɓe mbawi faddema eko paada ko d' ailleurs minen komin mbaɗata ko yidde avant tout d' abord par ce que sa ƴeewi min nde min jeewi min jewti ala to min fayi so wona tan on est obligé min gadda Full TV par ce que à un moment donné sa golli il faut ko daña to mbawɗa ɗum donc noon taɗo min dañanto min pawi ɗum addi noon à la fin min gaddi Full TV et puis kala to meeɗa yiide yoro yalti femme kanko waɗi scénario o et puis somi wi moon scénario jarabe ɓuuri wulde jeewo tan oɗo foti jabde ɗum saabu on jii jeewo on jii goddum mi arta e question ma holko mbinoɗa e question ma mbimi hande oɗo série jarabi mo ganduɗa kañum jiɗɗa addande ɓiɓɓe fulɓe sen ƴeewi série jeewo so heewi ha heewi koye 100 épisode hadno walla manque 100 a wi série jarabi o garo ko plus de 200 walla 200 épisode hande sa ƴeewi wadde firti ɓiɓɓe fulɓe yo pot ko wuuli jaw holko wawi addande ɓiɓɓe fulɓe e hol apport mo wawi addande leñol ngol ko développement d' abord culture pulaar par ce que hande yimɓe fof noon mbiya série ji moƴƴi ɗi koye jolfuɓe wonata ɓe tawata ɗum min mboɗo wawi wonde e oɗo série so yalti série ji jogotoɗi ɗiɗo foof e seenuji goɗɗi ko lesɗi gonata par ce que nden mami jii e banggue cinéma maɓe jii e banggue culture maɓe jii e banggue pinal e gandal e nder série o minen noon min gandani haydara fof koye gueɗe Allah waɗata Allah wallata amen tan amin mbaɗa mais je sais très bien parce que déjà série jarabi jetteto temps de tournage o première saison parce que 200 épisodes ko par saison première saison o ma jettan amen tournage 1 mois 15 jours maximum deux so taw yaawi ha yaawi 1 mois 1 semaine ma o jettan amen ɗum deuxièmement namdoto ko galleji jeetati
ɗi ngannduɗaa ko dans le luxe nane a nanndima kam galleji jeetati mais yara ɗum ko budget on ko budget galleji jeetati ɗi ngannduɗaa koko luwete ma namɗo aussi kadi otoji ɗiɗi et puis kadi 28 personnes woni acteur aji ɗi ko 28 par exemple nogas e jeetato poti tournude e nder film o troisièmement kadi restauration maɓɓe koɓe ñamata koɓe yarata hakke 1 mois 15 jours kadi e nder série o transport des artistes ummadeɓe Dakar arde ha Somone pour tournude et transport aussi kadi mo ngannduɗaa e nder tournage o ko foti yaltude heen troisièmement kadi casse aussi kadi des artistes ɗi ngannduɗaa kala artiste tournuɗo heen ko foti totteede sabu wonaa jobdi à 100% so taw neɗɗo jouirol tottamo hakke mum tan ko des millions mais taada en ngalaa sponsor hakke artiste aji ɗi kadi il faut ko yaltinee donc pour vous dire tan ko wonaa série tokoso par ce que sa yii jooɗi ɗo hakke duuɓi 4 c'est parce que ko série mawɗo e kadi no lamɗo liggey mawɗo machallah bandiraɓe onon hettotoɓe amen e nder sen mon YouTube Full TV on nani Yero Sow mo ganduɗa hande ko konko jooɗiɗo yeeso men ɗo omo famnu men holno série Jarabi foti yarude kono on nani ko haali e budget kono en cuwa andude taw ko haali ko fo budget o holno tolnoto joni noon keɗoɗon mi namdomo gueɗel par ce que on nani Yero wimon ma won yimɓe nogas e jeetoto ma tourne e nder film o rutti o wi mo sohlu hakke galleji ma wone hedde jeetati rutti kadi on nani o haali haala restauration o haali haala gase artiste aji fotɓe tournude e nder série Jarabi Yero an kam hande ko kalɗa ko foof so haymama kopproji mum holno foti tolnade gueɗel ɗimmel ngel question mo jinmi posde mo ko Yero jogui ɗin coopéraji yiɗi tournude oɗo série walla Yero ko jogui producteur gonɗo caggal mum walla Yero koko jogui bayeruji dariɓe caggal mum pour yiɗɓe waddemo financé ɗeɗon compréje gam o wawa tournude oɗo série Jarabi mboɗo yiɗi laɓɓina ɓiɓɓe fulɓe yeɓoɓe men ɓe ganda Yero ko haali ɗo ko foof budget o holno foti tolnade e budget o mbete koko jogui ɗum e junggo mum walla won bayeruji wonɓe caggal ma ene mballuma ɗum bandiraɓe ɓe jiiɗi gandude eyyi kañum budget o par ce que sa waɗi scénario a waɗa déjà définir les rôles chaque artiste ganda no foti séquence uji dañi hen chaque galle ganda no foti séquence uji tournata toon séquence de rue ji ganda no foti restaurant ji ɗi ganda no foti e nder ɗum ɗon kadi ma andu no foti balɗe tournage o jettantuma à travers de ça nder mbaɗata définir budget o e nomin mbaɗi définir budget o o totti amen ko 7 millions 750 000 francs 7 millions 750 000 francs fawi weccet seeɗa mais ko ɗum ɓuri tidde hen soɓema wiide somme o foof ko tournata Jarabi première saison les 50 épisodes ko 7 millions 750 000 francs e ko 7 millions 750 000 francs ɗi noon min ngala producteur min ngala budget min ngala bailleur gonɗo caggal amen amin jarliti min bindi amin gandi tomin yiiɗi yaade amin gandi komin jiiɗi waɗande leñol fulɓe sa yi noon dañmi cuusal wiide oɗo projet mi yaltinat ɗum ou bien oɗo projet yonti hankadi halpulareɓe jiiya ɗum ko ɓiɓɓe fulɓe à travers hol ɗum hande to kaldanmi ma so wona min budget ko jittumi mbimi ɗum ɗo mi waɗi ɗum e production o te ɗum ala no foti deuxièmement sa yi dañmi cuusal aussi kadi won wiyoɓe mi guila nde Full TV dari Yoro amin jiiɗi nanggandema e Full TV amin jiiɗi hen wadde participation hewɓe ni mi wiyatɓe nangu ko jiɗɗa wadde participé jinmi ko saɗa waɗa participé so goto kala itti mbuɗu mum totti kam wona pour mboɗo waɗa ɗum e poos non pour mboɗo watta ɗum kadi e golle ɗe jomum janggo e jaam so juuɗi omo yeeɓa série o so yimɓe beltima mawo andu kanko participation makko tagui amen yaade ɗo henna tagui kadi culture pulaar yettade ɗo tagui kadi oɗo série waɗi réussir ɓen aɓe keewi c'est l'occasion noon pour wiide ɓe aha oɗon mbiyatnomi Yoro amin jiiɗi nanggandema oɗon mbiyatnomi Yoro wat ko waɗi fayida min nanga hen aɓe keewi
mo limti kala juuman c'est l'occasion woni ko ɗum en jaltini série jarabi noon namdata amen ko 7 750 000 francs e premiére won commune golli won commune lijjiti hen mais commune golli hen ko e commune lijjiti hen ko wona pour amin nodɗo yimɓe ɓe wiide ɓe ngare nangue hen non juude bolo won commune jaltini e commune jaltini ko wawa wadde série o e nder ɗum ɗon noon mbiyatmi tan que kala jiddonnoɗo nangude e nder Full TV c'est l'occasion woni hol ɗum min jaltini compte Orange Money goto rien que pour série jarabe min jaltini compte Wave goto rien que pour série jarabe yiɗɓe waɗɓe participation men ko 77 054 64 83 77 054 64 83 hay so taw ko bujjoy mbaɗɗa e Orange Money ma ou bien e Wave ma e oɗo numéro femme ko a waɗanani ɗum yoro a waɗani ɗum ko culture pulaar a waɗanani ɗum yoro a mbaɗanda ɗum ko développement ko fate culture pulaar wiyannoɓe ɓe noon amin jiiɗi nangude hen c'est l'occasion numéro o nan ɗon kala ko neɗɗo yiiɗi nangude hen ya taw ko bujjoy ma ya taw ko busapu ma ya taw ko 500 000 ma ya taw ko million ma ya taw ko a jettat en charge budget o numéro o nan ɗon ramo jakarmi hen mi yahara galle hay goto mi ɓiɓɓe fulɓe noddanmi par ce que kamɓe noddanno kam wiyanno yoro kam holko min mbawi nangude hen donc noon pour min kala ɓi pullo tan omo foti sentirde concerné e oɗo projet par ce que ko erango pour le développement de culture so taw ko pour ko fate galle minen amin gila nden ha joni amin jogui galle hay goto meeɗa nande yorono wiya mbaɗane kam ɗum ɗo o wiya mboɗo sohli ɗum mais ɗum ko leñol ngol noddi kadi ko développement leñol ngol mi wino ni mi watta ɗum mais hewɓe mbaɗi kam conseil wi kam amin jiiɗi yiide projet o amin jiiɗi wadde participer donc à un moment donné so projet o darima alay saago min nodda hen ɓiɓɓe fulɓe gonga bandiraɓe ene wayno on nani ko Yero Sow haali ko ngam yinnoɓe andude e yinnoɓe famde paami oɗo série jarabi mo ganduɗa ko kañum foti tournede bientôt on nani ko haali ko e mois de janvier o yiiɗi film o tourné on nani noon budget mo haali o ene tolni e million ngaji 7,5 ujunere eko fawi eɗen mbawi wiide tan eɗen mbawi wadde ɗum e arondire million ngaji 6 somi jumani wadde noon on nani numéro mo ganduɗa ko kañum o tottiri numéro Wave e numéro compte Orange Money bandiraɓe fulɓe ɗum ɗo wona hunde mo ganduɗa mbiyeɗon ko goo foof yo ar waɗa hen fal force so busap so nogas so temedere so temeɗe ɗiɗi hay hunde yawaka saabu neɗɗo noon so tawi darima ene darno leñol mum ene yiiɗi leñol mum ɓamto kono ene yiiɗi nawde ɗemgal pular ɗo woɗɗi on ene foti darene kono Yero min ma woodi yimɓe ɓe ganduɗa momi nodduɓe ngam neɗɗo foof noon koɗo yakori tan ɗo fuggi damal ma on wawa darna ɗum wona noon yelade kono ɓiɓɓe fulɓe ko onon gonin ɗo hande leñol ngol ko onon Allah rokki momi noddu hen honorable député Farba Ngom maire des Agnam kono noon momi noddu Amadou Kane Diallo kono noon momi noddu Djiby Sy kono noon momi noddu baɗam docteur Kébé mo ganduɗa hande Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances koko hoolima ardinma golle ɗe baɗam docteur Kébé oɗo film mo ganduɗa en foti tournede série jarabi jibital kawma en nodduma hen yaara nanna hen jungo ma Yero ko kalɗa ko ene waɗi fayida wona jalani enen ko leñol ngol darontoɗen enen ko leñol ngol gollotoɗen hande wonde ɗemgal pular wonno kono hande wonde ittuɗa ɗum gadduɗa ɗum e nouveau goɗɗo série jeewo ha hande ha janggo ha subaka yimɓe ene naata e YouTube ene ndaara ɗum so yimɓe ene ndaara ɗum boni caggal leydi surtout diaspora o surtout onon wonɓe diaspora France Belgique Suisse Espagne ala ɗo goppumi ha Asie Amérique Canada onon fo ɗo nodda bandiraɓe kala ɗo bani adama wawi wonde kala biyo mbimi e mbimami so buɗɗiɗi joguiɗa so mbuuɗu so busappo so nogas so temedere so temeɗe ɗiɗi numéro ji mo Yero totirɗi mom wimo yo bamtu ɗum haade émission men gasɗe goo foof e moon waɗa hen ko wawi yawaka par ce que so tawi leñol ngol foof jaggui hen tan ma wonko nafi wadde annene emin mbawi wiide hande a waɗi devoir ma wadde devoir ma firti ko a darima a holliri ko leñol ngol jiɗɗa
sabu go fen anno yero do dillanno yimɓe fen ganno hande yero waɗanno ko théâtre tuɗum jolfuɓe waɗanno ko série jolfuɓe kono ɗacci fof ari ene gollono leñol ngol kono min haɗa mi ɗaccudem wonko ganduɗa leñol ngol fof ene jiɗi andu ɗum par ce que heccanki tan ɓooyani timmani hay lebbi nayyi série koɗo pewɗo yimɓe fof jiɗɗo tournuɗa ɗum ko moyeji mbaɗɗa hen c'est des millions yimɓe fof no ene jogdi mum tolno o wadde yonti ɓiɓɓe fulɓe daro kono yonti noon kamɓe ɓe mbaɗa hen doole mabɓe kono yero so ɗum fof ɓenni est ce que oɗo série jarebi hande aɗa pari pour yiiɗade sponsor pour waɗa couvrir série o ha mo gasa ɗum ne kadi emin jiiɗi kalnamen hen holɗin sponsor cohlata hen très bien parce que wona sponsor tan amin cohli en aussi des partenaires parce que série o amin cohli hen partenaire mo ganduɗa ko agence immobilier jogoto parce que e nder série o ma meccal agence immobilier yalta hen amin sohli hen aussi kadi partenaire tailleur mo ganduɗa il est vraiment qualifié e banggue ñotol parce que acteur principal o ko tailleur wonata l'histoire de yeeyde encore e jeggoyde banggue goɗɗo amin cohli hen aussi kadi partenaire mo ganduɗa jogoto ko parking chaîne e série o troisièmement woni sponsor no satti noon e banggue pulago ngo par ce que souvent jogotoɓe ɗum ɓe mbiyat pulaar c'est limité mais minen min e Afrique fof peut être soɓe mbiyan ko limité ko olof waɗi limité mais tous ɓe komin mbaɗata ko tan wallahi min joɗota amin mbaɗa vidéo wiide bandiraɓe gaare nangue hen non ko par ce que nden ko sponsor uji jogata komin mbaɗata ko producteur uji arata mbaɗa hen moyen ji mumen mais taada leñol ngol ala taw sponsor kon wadde ko leñol ngol wonata ko sponsor hoore mum woni holɗum goto kala nanga hen goto kala bawɗo nangude e galleji ɗi par ce que galleji ɗi luwate ko journée 70 000 80 000 hala 100 000 francs par ñalawma kala bawɗo wiide yorode min wawa participe kono mboɗo wawi tottude moon galle am ni way parce que c'est des galles de luxe aussi kadi ou bien yoro kan min mi wawa participe mboɗo jogui agence immobilier jeewen holno min liggorta hen ou bien yoro min komi tailleur jeewen holno min liggorto hen ɗum fof ko genre sponsoring e kadi amin noddole sponsor kala joguiɗo produit mum kala jiddo aussi kadi dañde visibilité avec beaucoup de respect aussi min gudditiɗamme ɗe numéro o kadi nan ɗon e nder ɗum ɗon noon min noddat hen tan seeɗa e ɓe ganduɗa kadi aɓe jiiɗi nangude hen ko wayno association yiɗɓe yoro mo Amérique e gardugal Mayram et aussi kadi groupe yiɗɓe yoro mo Dondu et aussi kadi association Pular Speaking mo Amérique mo ganduɗa grand Moussa Diallo nan toon e woɗɓe et aussi kadi association radio Daw FM Canada e gardugo e animateur o Abdoul Demba Niane amin ndewna message o e jungo makko e kadi amin nodda hen aussi kadi Moussa Diallo amin nodda hen Hadjiba mo Mauritanie professeur Hadjiba amin nodda hen Yoro Ngaydo en et aussi amin nodda hen aussi kadi Moussa Fall bi Baba Lobat Fall donc to France association Guedda Bari en amin noddaɓe hen association uji gonɗi caggal leydi foof yonti association e baabi en e sallantoro yonti neɗɗo anda hoore mum e 100% couleur e ɗiɗon association ji pulagu foof gonɗo Afrique sous Afrique et aussi Europe en foof amin noddaɓe hen par ce que ɗum ɗo ko défi mo ganduɗa min de mboɗo wawi wiide so halpulareɓe mballi ha saison 1 o min tourni ɗum mboɗo wawi wiide ko heddi ko min cohlataɓe hen par ce que nden ko minen jarata avec non moyen de bord par ce que mamin gollo ko ganduɗa ma sponsor uji guma komin mbaɗata ko ha ñande wonde ko kamɓe garata mbaɗa hen moyeji mumen mais amin nodda hen pulagu fof wona yalade noon par ce que peut être sa waɗi ko wayni gagnement a wawi darade to en wi yorode woni koye yalade ou bien jiɗɗo bonnude no wawi darade to en wi ɓe mbaɗan ligganto tan ko posuji mumen daro ɗo en wiya e mballe taw minen
min jetti moyen ji amen min coodi caméra min jetti moyen ji amen min mbaɗi koɗab dawle min jetti moyen ji amen min mbaɗi dawgal min jetti kalis momin fotno addude galle amen min mbaɗani ɗum leñol ngol donc somin mbaɗi ko wayi ni tan c'est parce que budget woni heewi doole et c'est vraiment ça demande beaucoup de choses quoi bandiraɓe e musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam on nani haala Yero Sow effectivement ko haali ko ko hen gartanmi so tawi haalama wiyama leñol ngol foof yo daro jagga wona yelade sikki ala on jiina Yero ƴetti koɗo bewɗo tourni ɗum ha feewi wonmo haalduno Allah waɗi neɓe kaldune e nder ɓe jeehi ha dernier moment ɓe pamodirani sinno ko yidde jawdi o ƴettata oɗon film o waɗanmon ɗum e nder scène mo ko YouTube biyeteɗo Full TV ha bandiraɓe fof mbawa weltade hande noon on jii Full TV ko gonga noon sikki ala nde jibina e joni en wawi wiide ɓooyani kono hande wonɗo leñol ngol nayi Full TV ɗo ndewɗon ɗo ha nawɗon Full TV ɗo woɗɗi ɗo ko ɗon min jiiɗi ndewon ɗon oɗo série biyeteɗo Jarabi go foof e mon waɗa hen mbuuɗu mum so buɗɗiɗi mum wona yelade kono noon ɓe mbi ko renduɓe peccat te kala tan ko jiiɗa e aduna ko ballodiral leñol ngol ko enen jeeyi ko leñol men ɗemgal ngal ko ɗemgal men ko mbatten ko ko enen jeeyi hay goto jeeya ko ɓurno sadde ko ko dañde matériel hande ɗo min jooɗi ɗo kala ko jiiɗon hande ɗo min jooɗi ɗo ko matériel Full TV ko ɗum ɓurno sadde ko million ngaji mbaɗa hen ko koppereje mbaɗa hen so tawi oɗo série nan ara on mbiyama yo jaggu hen gande wona yelade gande kadi wona jagde kono ko yidde foof go foof e mon yiya hen hoore mum go foof e mon so yi série Jarabi wiye min de mi ƴettine mbuɗam mi waɗina hen walla mi ƴettine buɗɗiɗam mi waɗina hen wona walla mi ƴettine temederam mi waɗina hen kono noon Yero min noddat noddude ne noon ko min jeeyi mi haalta o nanami saabu ko sekilam mboɗi yiɗimo kadi ko nenam jaari Sall aussi eyyi Abdou Karim Sall on ko bandu men en noddatmo kadi eɗen gandi kadi derne mo Samba Kassé o woni ko Gabon kanko noon ina jeeya hay hanki mi heeɓi audio makko wiyatami Grand Yoro min de jinmi hayso taw on parani pour rokkude numéro ji ɗi min wallam tan mi adda participation am e nder komin mbaɗata ko e Full TV quoi aɗani jomum men so mbima min jiiɗi wadde participer aɓe wonno mbaɗata tan wayat comme no ka mawni kiniɗo ou bien a yiiɗa jomumen waɗa participer par ce que kala ko fate développement culture pulaar je pense que goto kala e meɗen no jogui hen gueɗal donc noon oto hat hay goto gueɗal mum Samba aussi kadi amin jettomo par ce que à tout moment aɓe keewi mi wawa limde somi limi ɗo ɓe juumat aɓe keewi tan yimɓe araɓe nanguɓe hen donc machallah dal Jarabi nan ɗon amin nodda hen ɓiɓɓe fulɓe amin nodda hen aussi kadi les sponsors encore une fois et aussi kadi les artistes ce sont des artistes talentueux jogorɓe jouide ɗum et aussi il y aura aussi des nouvelles têtes ɗi ganduɗa peut être yimɓe gowani ɓe il y aura aussi kadi des artistes ɗi ganduɗa yimɓe gowiɓe kadi en tout cas c'est de l'utile à l'agréable ma neɗɗo janggo hen ma neɗɗo welto hen ma neɗɗo kadi faam hen ko famano foof noon amin caggal Allah amin caggal leñol ngol mi wiyatɓe encore une fois aussi yoɓe continue wadde abonné par ce que chaîne o hande dañi respect wona min totti ɗum respect wona ko mbaɗanmi ko totti ɗum respect ko totti ɗum oɗon respect ko ɓiɓɓe fulɓe leñol ngol totti ɗum respect par ce que ne jaltan mi mbaɗa waɗa chaîne o won mbiyannoɗomi hay 3000 vues a dañata 3000 vues wadde a dañata hande leñol ngol wi on ala donc noon mbiyanmi tan ko continuer wadde abonné e continuer wadde commentaire e like aji moon e kadi kala mo ganduɗon andani Full TV mbaɗe feere o anda Full TV par ce que so dañi oɗon respect tan firti ko kala komin jiiɗi wadde e développement culture pulaar en mbaɗat ɗum machallah wadde bandiraɓe on nani hande noon ko Yero Sow jodinnoɗen on nani haala makko yooɗi feewi kono ha joni tan ko siftinde on numéro ko 77 054 64 83 77 054 64 83 oɗo numéro kañum woni numéro mo ganduɗa ene waɗi Wave ene waɗi Orange Money kono oɗo numéro o udditira ko uniquement pour série Jarabi mo ganduɗa ene foti tournede kala joguiɗo so nogas so bussam so temedere so temeɗɗiɗi so ujunere so ujunaji ɗiɗi so temen nayyi yawaka
kala jogiiɗo kadi million yawaka wona jeelari yo yimɓe fof gandu kadi yo leere haqqille leñol ngol wona jeelari on jii hande hoddiɓe men ɓe goo fof e maɓe hande so yiɗi wallude bandum daroto walla ɗum wonɓe ganduɗa hande on jiiɓe e réseaux sociaux he taw enen e maɓɓe en jiiɗa ɗemgal eɓe balla ɗemgal maɓɓe jiyaɓe itta ko jogui hewde e famdude mbaɗe hen gam ɗemgal maɓɓe wawa ɓamtade oɗo série noon ko série moon ko onon jeeyi ko leñol ngol jeeyi kadi gande hande hoddiɓe men ɓe eɓen jiiɗa fottude yero gam yo ar rutto e ko wonno ko te onon fof on jii yero woni koye jingude woni koye jingande leñol neɗɗo noon seɗa jingano leñol moƴƴi ko jingane sohna Diary première dame joom suudu honorable Farba Ngom joom suudu honorable député Farba Ngom mi haalta ɗum maire des Agnam honorable député Farba Ngom ko min noddatma cette fois ci ya dare oɗo série jareɓe mballa yero sow gam ko darniɗo leñol Farba Ngom sa yi ko tagui mboɗo nodduma emin gandi ka jambar ka darniɗo leñol kono mi noddat joom suuduma première dame sohna Diary mo ganduɗa hande nan jooɗi to Agnam Siwol mo ganduɗa nan hande to Bosowe o noon ko jiɗɗomo korsinɗomo jibital mo Cheikh Oumar Bachir Tall noddatma ya ar jagga e série jareɓe sernaɓe kadi en jejjita ceerno Cheikh Oumar Bachir duwawuji mabɓe nan gara e Full TV no woodi sernaɓe fuutankoɓe fof no woruno e mo wona Fouta Toro Fouta Jalon kala to ceerno woni amin jiya duwawuji ɗi saabu min sernaɓe no duwanami taw mi andaɓe donc noon aɓe duwana chaine o taw min gandani donc noon amin jarnaɓe aussi kadi e duwawuji yoɓe ɓeydu duwaw kadi fulɓe Mauritanie aussi fulɓe Mauritanie yejittaɓe jamais comme ça voilà gudden ɗum ɗo ɗo mbaɗandi émission o hankkadi are gasde en guddat ɗum kono ɗon mbiɗa ɗo tan ko ɗon gasnaren sernaɓe ala ko cuhlɗen e mabɓe so wona duwaw kamɓe duwaw mabɓe tan yoni men kadi ceerno Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ko sekil ma ko guiɗo ma ene duwanoma kala e saaha kono caggal ma ko voyage gonnoɗa joom suudu moko ene sankino hono sohna Aminata a noddinomi téléphone mbiɗa aɗa duwanoma ceerno Cheikh Oumar Bachir yero sow no duwanoma ko suuɗi e ko feeñi emin ganduno sohna Aminata Ba ɗo heɗnoma emin ganduno sohna Aminata Ba ko jambar wonno e leñol ngol kono ko jambar wonno e nder galle Cheikh Oumar ha tengti e yeeso ma eɗen ñagonomo Allah ɗo fayito yo ɓuranmo ɗo ummi yo Allah ɓuɓanmo yero en gaare uddude émission men émission o noon holko guddirten ɗum ko widema an holko mbiyata leñol ngol kadi holko mbiyataɓe yooɓe pat sen jettimo nafoore nde ɓe jiya ɗum konngol ma battaniɗo ko hoɗɗum aɗa andi aɓene mbiya holko buuse o haala e nagge nge ɓe sikkata ko tewo ɗo kala ko kalmi e banggue série o no jogori waade ni yimɓe mbiyata woni koye haalde tan mi ɗo e 4 mois ma en kaltu kadi série o inchallah ete somin kalti ɗum hersata e banggue fulɓe e yeeso fulɓe inchallah sabaɗo wawide mo noon inchallah merci beaucoup mi jarni aussi kadi kala abonné Full TV inchallah machallah technicien uji Full TV cameraman et technicien aussi kadi mboɗo jarni aussi les artistes fof wonɓe caggalam inchallah mi wawa limde ɓe eyyi bandiraɓe ene wayno hankkadi yewtere men gasi kala tan ɗo ɓi pullo wawi wonde a salminama e weltanama kono en calmini technicien men NF eɗen mbiyamo Allah jarama golle mo ko yooɗi kono bandiraɓe continue wadde abonné o minen min jiiɗi faade ko milliard min cohlani million continue wadde abonné fulɓe on ɓuuri milliard continue mbaɗon abonné e Full TV paɗon série mon kessa pul série jareɓe bandiraɓe min tottomon rendez-vous ha ñande wonde min gartu kadi émission goɗɗo o noon ko sekil mon guiɗo mon jibital mo Cheikh Oumar Bachir wonno e haaligal ngal joɗinoɗo e yeesam ko gardiɗo Full TV Yero Sow gorko mo bonnani leñol ngol à la prochaine.